fodde leñol fodde leydi ɓiɗɗo Mauritanianajo jiɗɗo leydi ndi jiɗɗo leñol ngol Mamadou Oustaz Kiɗe mi andama kono mi nani fodde ma e leñol ngol wonko jaranma e leñol ngol noon mi nani nomination ma mi nani kadi gittugol ma holko nomno ma e holko ittuma ka bindannoɗo non ko yiddema leydi ndi e yiddema leñol ngol ka bindannoɗa dartinani ɓe mbima 72 heures yatawa natti leydi ndi wonɓe gondunoɗa kono garani kono an a ari ɓe noddima ɓe nomima ɓe nomruɗoma noon ko so tawi aɗa heyɗi place ɓe nomruɗoma ko so tawi aɗa heyɗi a rokkama place ina wawi deƴƴa ko kalata ko ɓe jinno ko widema nda hattu hen e nder balɗe joynomaɗa a yii ko hawrananima e leñol hegol ko haalino kaldannoɗa ɓe cikkanno ko so tawi a nomama ma deƴƴi ɗum deƴƴinanima noon a jarama noon emin ñaago jomiraɗo joom bawɗe noon hoto Allah nimsine ɗum e mbiɗa ñaagui jeunesse o sehilaɓe ma yontama nde ɓe daroto darne nde dariɗa nde est ce que hono ɓenna toon aha ina toon ina toon e jangde ina toon e ɓiɓɓe fulɓe ina toon e ɓiɓɓe sarakulleɓe ina toon e ɓiɓɓe jolfuɓe ne kay ina toon e ɓiɓɓe wamarankoɓe ina toon e ɓiɓɓe hardineji ne kay est ce que miijo ngo joguiɗa ngo eɓe jogui walla ala so fowru muñi yo bandum jaabo eɓena noon gartira ko wonno hanki ko tagno en feccade hanki ko sarno en hanki ko ɓe gartiri ɗum ɗo hanki ɓe guittanno baraknanajo ɓe noma ɗon gorgol naɓe ɓe belto baraknanaɓe ɓe mettina ɓe gonta rendu jonde ɓe noma gorgol najo ɓe guitta baraknanajo e place muɗum ɓe mbaɗa ɗon gorgol naɓe ɓe belto baraknanaɓe laawo so ɓe noddodiri ɓe kaldata ɓe kawro ɓe mbawa haaldude saabu wonko woni hakkude mabɓe o ittete o watte ɗon ko ɗum ɓe jiiɗi artirde ɓe ndendina en gattire haqqillaji mum noon ñagotomi Allah tan ko sukaɓe ɓeɗo sukaɓe haala nane en hono no makko ni hono no Mamadou Kiɗe ni nde o windi nde e nandeɓe eɓe gandi ko haali ko gonga ittudeɓe woni goto ko hono ɓen ɗon noon cohla nan toon de heddi ko beele cuusal ngal na ɗon beele wasde heydude place ndena ɗon tawa jiiɗa ko leñol ngol a yiyani hoorema taw
sa yi hoore ma tan a yiyata leñol ngol a yi faaro ma tan a nomama a mawninama a rokkama autoji a rokkama logé véhicule aɗa mawnikini e dow bande en ñande place o itta e jungo ma yimɓeɓe ganda hoto gonnoɗa hoto batte ma goni hoto gueɗal ma woni ko ɗum leñol ngol runki famde mboɗo wasiyo sukaɓe ɓe jange ɗemgal mon ngal jangon ɗemgal arab koye leydi he wona so tawi a janngani titre uji ɗi ɓe mbaɗata ɗi fof ala hen ko ganduɗa so wona a waɗi e français walla waɗi e pular te ko kamɓe jogui laamu kamɓe laami kamɓe bindata an ko ma binde tan jiya heddo so gasi ñawama gasi wona e woyde janggu ganda ko haala guila ɗum arani janggu ganda ɗo ɓe daari fof daroɗa ɗon soɓe kaali kaala jaaboɗa ɗum ine jeeya ko tardini en ɗum ine jeeya ko tardini en kono noon wona yimɓe ɓe fof lelide won dariɓe darde lang alhamdulillah noon emin ñaago Allah noon onon sukaɓe ummiɓe joni ɓe hono ma en seydi kiiɗo so tawi no daño toon wasde heyɗude place janguɓe no mani fellitɓe no mani fellit tan ɓe leñol ngol ɓe keɓɓito mawɓe gollide wonko ɓe golli ɓe cokama ɓe piyama ɓe mbaɗama hunde fof arti ha ɗo so dole donki noon yo dole moƴƴe keɓɓa ƴeewe darde mon ƴeewe leñol ngol biyowo ƴeewe kam wallata leñol jange pular jangon arab jange anglais jange français so neɗɗo woni bilenga kañum tan nafata jange kumton haaju jange keɓitoɗon leñol ngol ƴeew ko wayno kajjata malik en ko rewɓe dadiɓe ɓorniɓe tubaji tiɗɗi dariɓe e nder assemblée ko wayno Coumba Dadda Kane en ɓe ko rewɓe tiɗɓe dariɓe e rewɓe hardineji nan toon ko dariɓe darde lang e tande Ibrahima Sarr woni e nder assemblée nde haala pular yimɓe nana so tawi wiyama goto fof yo haal ɗemgal mum so tawi a haalani ɗemgal ma wonko mbarɗa ha heewi kaale ɗemgal moɗon so ɓe jiiɗi ɓe nana soɓe jiiɗi ɓe mbasa nande ha waɗa polémique noon ha haala ara ko heddi ko sa woni bilenga sa yiiɗi kala ko jiɗɗa fof seydi kiiɗe min duwanimama hoto Allah nimsine ko mbaɗɗa ko emin ñaago noon yontama o yimɓe maɓe yontamaɓe jontiteɗaɓe yoɓe tinno ɓe ganda ko mbaɗɗa ko mbaɗanɗa ko leñol ngol ko mbaɗɗa ko mbaɗanɗa ko leydi ndi wonko leydi ndi jaranma wonko leñol ngol jaranma est ce que ittiraɓe sababude ko ittiraɗa ko sababude ko ittiraɗa ko est ce que ittiraɓe ɓe sababude ɓen ɓe est ce que ɓe tini ɗum eɓe est ce que ɓe nde daari nder darde nde daariɗa ala sabu en nanani taw yoɓe tinno ɓe gabbo a waɗi teddugal leñol ngol a waɗi gollal leñol ngol a ittirama sababu ne leñol ngol sababu ne binnanɗe ma ko binnanoɗa dartaki a heyɗani place noon yo Allah waɗana en jaam yimɓe ɓe nana kala deƴƴani eɓe ɗen duka eɓe deƴƴani goto fof noon eɗo tolniɗo goto fof noon eɗo foti ɗo kono ɓuuri wawde tidde ɓuuri wawde wallude ko hono ni tawa ko nder leydi gonɗa aɗa winda ɓe tesko ɓe ganda tigui oɗo ko
ko windata ɗo ko memi min tuusi min ɓen yimɓe de ko tiɓɓe ko heddi ko noon caggal leydi ndi walla e golle yo Allah semmin hono mon en Allah semmina dariɓe dukoɓe jamma e ñalawma deƴƴani yo Allah semmin dariɓe assemblée national ina nduka foddeji leydi ndi yo Allah yoltan en ɗiɗo foddeji ha artira e juuɗe meɗen kono ma daroɗen de wona ɓeena gasa de ɓeena gubba ala eyyi kiiɗe ɗum ɗo ko Daouda Hammady Samba Maham fodde ma e leñol ko mbaɗɗa ko minen ko leñol ngol tan tiiɗi men ɗiɗo foddeji noon ha ko laamuna tina ene wela min ko guittereɗa ko noon hoto nimsa wonani hen guittereɗa ko leñol ngol neɗɗo gollanta tan ko simtol kono enen fulɓe ko rendo ngo woni ken paamani tagi mi wiide noon koye hen jeeyami so tawi kala ko gummaniɗa kala ko mbiɗa aɗa liggo ma taweɗa nafoore muɗum an a humtata haaju leñol a humtata haaju leñol neɗɗo liggorto fodde leñol ko ha tampere haɗa e mum so heddiɓe ɓe gari tawana fofti hol baɗɗo ni histoire winde histoire uji kalteɗi ɗi fof ko woni ni garduno ko tagi Nelson Mandela en kaala ko tagi Samori Touré en kaala ko tagi Sékou Oumar en kaala ko tagi Souleymane Baal en kaala ko yo tampere haɗa mabɓe biɗo kam mbare kam mbarde e mabɓe on miijaki tawede ko weeli ko kono noon enen eɗen donki ɗum famde hande goto e men fof yiiɗi ko tawede ko liggi ko e leñol he e fodde nde haɓetede yo tawi ɗum ala million ngaji kewɗi ne ligga galleji kewɗi ne pagga kono dagmiti liggiɗo hen o dagmitaki kono noon tampere haaɗi e mum en natti ƴettede min teruji en jiɗa en jahata ni saka ƴette ɗen wona police ji wona gardeɓe wona mare goto foof miijoto ko so yeehi koko warete no wardanoɓe ɓe to ni so tawi a ala colonel a ala général a ala capitaine a ala sous-lieutenant so tawi a wi ya jogo fodde e nden ɗon fedde a dañata toon fodde a wona commissaire a wona inspecteur ɗum foof en ngala ɗum toon so tawi nden fodde ari toon enen en keɓata nde ɗo darde poɗɗen darade yimɓe ɓe mbasa hulde mayde ɓe jaɓɓa e frontiére fodde beele yimɓe ɓe ne keeɓa leñol ngol mi salmini leñol ngol noon mboɗo ñaago sukaɓe ɓe yoɓe janggu arab yoɓe janggu pular yoɓe janggu anglais yoɓe janggu français eɓe kattani ɗum wadde haqqillaji mabɓe ne mbawi ɗum rondade yoɓe ndondo ɓe jogo kala ko haala mabɓe nan hay soɓe liggaki kala ko haala mabɓe paam haysoɓe gonani hen ɓe guitta yimɓe ɓe human binnagal hande ken human binneji noon saabu ko kala ko winda koye arab winda kala ko fewnete koye arab fewnete ko ordinateur ko arabuji goni hen so tawi an a joguima bureau ko arab tan woni toon français mbawɗa holko mbawɗa windude toon hayda a wonano ko Mama Kiiɗe en ni a wonano hono kono Hammar Diallo en ni yo Allah wallu ngol leñol yo Allah wallu ngol leñol yo Allah saggiten ko cagguɗen ko